Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ene wayno kadi en ngartii e winndannde men hannde. Mi habriino on noon, jaŋde nde saɗaani. Ko njannguɗaa ko tan njanngitoɗaa, no wayno jooni so a ƴeewi ɗum ɗo wiyetee ko ba joorɗo. On njanngiino ɗum. En njanngiino ba joorɗo. Wona. Mbaɗen ni seeɗa, ngartiren mo. Mbatten ɗo henne ba joorɗo mawɗo seeɗa haa mbaawa faamde ko waɗtee ko. Ayi, ɗum ɗo ko ba joorɗo. Ɗum ɗo wiyetenoo ko siinara, a janngiino ɗum. Wona ayi. Ɗum ɗo wiyetee ko miimara, a janngiino ɗum. Ɗum ɗo wiyetee ko alliif, a janngiino alliif. Ɗum ɗo wiyetee ko laamara, a janngiino laamara e laam fof gootum. A janngiino ko wiyetee araako, nani. A janngiino haa tunngu piccuɗo, nani. A janngiino yaanara, nani. So a limi, mbiyata ko no wayno woni ɗo henne. Ko goo, ay mbiyen goo, ɗo woni ba joorɗo. En njanngiino ba joorɗo. Ɗo henne ko siinara, en njanngiino siinara. Ɗo henne ko miimarak, en njanngiino miimarak. Ɗo henne ko alliif. Ɗo henne ko laamara. Ɗo henne ko ara. Ay ɗo henne ko haa tunngu piccuɗo. Ay ɗo henne ko yaanara. Jooni ne wayno ɗiɗo karfeeje ko ɗe jannganooɗe, ko ɗe jannganooɗe. Wadde jooni so a ƴeewi, mbaɗen ɗa ni haa ɓura laaɓande ma. Ay ba joorɗo, siinara mbiya ɗiɗi, miimarak tati, alliif nayi, laamara mbiya joyi, ara mbiya jeegom, haa tunngu piccuɗo mbiya jeeɗiɗi. Ɗo noon ne fonnoo waɗde nuunarak. Nuunarak ardotoo yaanara o. On sahaa puɗɗen addude yaanara. Eyi. Eyi, ko ni foti waade. Wona 10. 10 hawrata nep. Ayi. Ba joorɗo. Goo. Siinara mbiya ɗiɗi. Miimarak mbiya tati. Alliif mbiya nayi. Laamara mbiya jeegom. Ara jeeɗiɗi. Haa tunngu piccuɗo jeetati. Nuunarak mbiya jeenayi. Ay yaanar wona 10. Ɗee ɗo ko janngaaɗe, ko ɗee ɗo noon hannde njiɗɗen hollirde e mbaadi ngannda ko njanngataa ko yaltaani ɗe. Ay ɗo jooni mbaɗen ɗa ni. Ay ɗo, sen mbaɗii ni, ɗo wiyetee renndinde karfeeje. Ay mbaɗaa ni. Ay baa o, ko ɗo o woni. Ay oo ɗo henne, ko siinara mbiɗaa mo ɗo. Nde wonnoo siinara wonata koye sara binndol walla so serindiima. So tawii tawɗaa hakkunde tawɗaa mo, mbiyataa mo ko siiñiiƴe. Ay, muñ. Ay, siiñiiƴe. On sahaa, ngadda miimarak. Ay. Ay, ngadda alliifo nani. Ngadda laam oo ɗo gonɗo ɗo o, ngadda mo ɗo. Ay, ko laamuuji ɗiɗi ndenndi ɗo, mbiɗa ko laam ɗo o haaɗi, goɗɗo o ari wiya laam haaɗi ɗo. Jooni noon ɗo nden mbaɗɗa ni, mbaɗɗa ɗo, ay haa saqiiro ɗo. A janngino haa mawɗo e haa saqiiro ko gootum. Ngarɗa oo ɗo alliif, kanko arti ɗo, mbiɗa alliif. Oo ɗo laam, kanko arti ɗo henne ɗo. Ay, o ari haa ɗo, ara o seŋi e makko. Ay, oo ɗo haa tonngu, o fuɗɗi arde ɗo, ay, woni. Ɗo ko arwannde binndol, ko ni mbinndirtaa mo, o ɓennat. On sahaa noon, ay ɗo, so wattindiima e binndol, wiyetee ko miimarak. So serndiima e binndol, miimarak. Kono ɗo noon, tawɗaa mo ko hakkunde binndol, mbiyataa mo ko miim. Ay, miim. Yo njokkaa ɗo, alliif o, o artii ɗo, tawɗaa mo ko dow, mbiɗaa mo alliif jowiiɗo. Ko Pulaar, ko jowiiɗo, o inniraa alliif jowiiɗo. Ɗo henne ɗo, mbaɗɗaa ɗo henne nuunara ko ɗo. Ay. Jooni noon, ɗum ɗo henne fof so renndi, arti ɗo henne. Alliif, laam, ara. E arti ɗo. Alliif, laam, ara. Ɗo so ɗiggi, ɗo ɗigga kadi. Alliif, laam, ara. Ay haa tonngu o, ko arti ɗo. Jubriya gonɗo ɗo o, kanko woni yaanara ko gootum. So adiima e binndol, ene wiyee jubriya. Hakkunde binndol ko jubriya. O woni sara binndol, ɗoon wiyetee yaanara. Ɗo noon, hakkunde woni, o wiya jubriya. Ay miimarak. Miim so wattiniima e binndol, wiyetee ko miimarak. Ay miimarak. Gasi, ko keɓɗa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Karfeeje ma 10 ɗe, kanƴe mbinndirɗa ngol e konngol. Jooni so a wiyaama janngu noon, ngara mbaɗa ni. Ngara mbaɗa ni. Mbiya, mbaɗa ni. Mbiya baa. Siiñiiƴe. Miimarak. A heɓi baa, siiñiiƴe, miimarak. Alliif, laam, laam. Ay, ko laam ɗi woni laam, laam. Haa saqiiru. Alliif. Laam ara. Laam ara. Haa tonngu. Miim. Hakkunde tawɗaa mo. Alliif jowiiɗo dow o woni. Nuunarak. Alliif. Laam ara. Haa tonngu, ɗo woni juburi yaa, ɗo woni miimarak. Gasi, ɗum ɗo woni ko janngirtee karfeeje denndinaaɗe. Kanje tan ngoni ɗo. A janngiino baajoorɗo, a janngiino siinara, a janngiino miimarak, a janngiino allif, a janngiino laamara, a janngiino araa, a janngiino haa tonngu, a janngiino nuunarak, a janngiino yaanara. Arii ardi. Ɗum ɗo tan janngunoɗaa, kañum sañaa ɗo. Winndira bismillahir rahmanir rahim. Wadde a faami? Ngara mbaɗaa ni. Haa ɓeyda faamde ko njanngeten ko. So a waɗii ni tan, a wii baa. Siiñiiƴe, miimarak, alif, laam, laam, haa sagiiru, alif, laam, araa, haa tonngu, miim, alif jowiiɗo, nuunarak, alif, laam e araa, laam araa, laam e araa nan ɗon, laam araa. Haa tonngu nan ɗon adii, toɓɓere, toɓɓere ɗiɗi ɗi les woni juburi yaa. Ɗo miimarak. Gasi, ɗo keɓɗaa baa siiñiiƴe, mbaɗen ni. Baa, baa, baa. Ɗo henne, siiñiiƴe, siiñiiƴe, siiñiiƴe. Ɗo henne, miimarak, miimarak, miimarak. Ɗo henne, alif, alif, alif. Ɗo noon, ko laam e laam ndenndi, wiyaa laam, laam. Gadiiɗo o ko laam, dewɗo heen o ko laam, wiyaa laam, laam. Ɗo henne wiyetee ko h sagiiru, h sagiiru. Alif, laam, araa. Alif, laam, araa. Ɗo woni haa tonngu. So adiima e binndol, ɗo ko miim wiyetee, so lommbiima hakkunde. Ɗo ko alif, so woni dow, mbiyaa mo alif jowiiɗo. Ɗo henne, nuunarak. Jubur naa so adiima hakkunde binndol jubur naa, so woni sara binndol mbiyaama nuunarak. Alaa mo wondi hay gooto nuunarak. Ɗo noon ko sara o woni, o wiyetaake jubur naa. Holno wiyetee? Nuunarak. Ɗo ko alif mbiyeten mo. Ɗo ko laam. Ɗo araa. Wadde en keɓi alif, laam e araa. Tati nan ɗon. Alif, laam, araa. Haa tonngu nani. So adiima ko haa tonngu. Hakkunde men janngoye haa cewɗo. Ɗo ko o adi e binndol wiyetee ko haa tonngu. Ɗo ko jubur yaa wiyetee ɗiɗi les. So adiima e binndol, ko nii wayata jubur yaa wiyetee. Hakkunde tawɗen mo jubur yaa. So wonnoo ko sara o woni, ko ndeen mbaawɗen wiyde mo yaanara, ndeen wona yaanara. Walla alaa mo wondi hay gooto, mbiyen mo yaanara. Kono ɗo noon, tawɗen mo ko hakkunde binndol, wadde innde nde wiyetee ko jubur yaa, a yaa, a yaade yaanara, yaa, Jibori ya, ya, ya. Ɗo henne ko miima rak. Gasi, alaa ko woni ɗo ka janngaano. Kono so a tawi a annda tan, majjirte. Karfeeje njannguɗaa ɗe, kañƴe cañirte ɗum ɗo. Ɗo ko sañje woni ɗo, ko sañje. Ɗo ko baa joorɗo. Hankadi kala ko wiyetee baa joorɗo, jubru baa, a yalti majjere, ɗo woni ɗo tonngi. Ɗo henne, siinere e siiñiiƴe ko ɗo loowi. Ɗo henne, miim, miima rak ɗo woni. Ɗo ko alif, alif yo, alif jowiiɗo yo, alif taƴƴo yo, fof ko alif wiyetee. Tiiginte yo, fof ko alif woni ɗon. Ɗo ne, so a wii laamara, so a wii laam alif, alif ɓeydi heen. So a wii laam colal, ko alif woni hakkunde he. So a wii laam, ko gootum. Laam en, laam colal en, laam alif en, ɗo yaltaani ɗo. Ɗo ko ara, ni wayata. Ɗo ko haa tonngu, ko ɗo haa cewɗo woni. So adiima, haa tonngu. Hakkunde binndol, mbiyata ko haa cewɗo. Sara binndol, mbiyaamo haa cewɗo piccuɗo. Alaa mo wondi hay gooto, mbiyata ko haa tonngu piccuɗo. Ni foti. Ɗo, so adiima, juburnaa. Hakkunde binndol, juburnaa. Tawɗaa mo ko sara binndol, ko ɗo mbaawata wiide mo nuuna rak. Alaa mo wondi hay gooto, nuuna rak. Ɗo noon, so wayii ni, wiyetee ko yaanara. Ɗo noon, ko paama, wonaa alif de. Mbaawata binndol yoran tan, ay ko ni. Ayi ɗo. Nden ni. Waɗa ni. Wayno keef turel ni, ay. Yaanara. 10 won ɗo. 10 ɗi noon, ɗi tan njanngata, mbaawaa ɗi, ceerta e nder majjere. Ko 10 won ɗo. 10 ɗi noon, mbinndira bismillahi rahmani rahim. A limton noon, mbiya baa nani, siiñiiƴe nani, miimarak nani, alif nani, laam laam nani, hee sagiiru nani, alif nani, laam nani, ara nani, haa tonngu nani, miim nani, alif jowiiɗo nani, nuuna rak nani, alif nani, laam nani, ara nani, haa tonngu nani, juburiya nani, miimarak nani. Alluwal ma nan ɗoon, alluwal ma nan ɗoon, a saggi, so a waɗi 00 haa gayni tan, mbaɗta ko 117 o ni. 118 o ɗo ƴettata jooni WhatsApp o. 118 mbaɗa 475. 460. Mbaɗa 5. Woni 05. Bluetooth device is ready. The Bluetooth device is connected successfully. 05. 05. Mbaɗa 17. 17 ne. Yoɗa noon. Nani. 17. 17 nani. Caggal nde mbaɗɗa 0 0 221. Ɗum woni Sénégal. Wa. Ko on moƴƴaani wona. Ko oɗo jooni keɓirton kam bannge WhatsApp. Oɗo numéro WhatsApp makko woodi. So a saggito ɗo ngarata. Walla aan jiɗɗo jokkaade e jaŋde he ɗo ngarata. Oto min numéro ko mbaɗa bloqué. Bannooɗo 00221 77 906 14 81, mo ngannduɗon noon ko baɗɗo bloqué WhatsApp makko o. Kono puce o bonaani. E noon ɗo ene nodde. Ko WhatsApp makko o waɗa bloqué. Kadi dental diine ngal uddaani. Heewɓe cikki ngal uddi. Alaa. Aan jiɗɗo yentondirde e maggal, o numéro noddata min, nattoya. On paami? Heewɓe mbi ko ngal uddi, uddaani. Dental diine uddaani. Ene jokki golle muɗum. Ko numéro o tan majjirɗon. Heewɓe he natti anndu numéro ɗo woni, cikki ma taw ngal woodaani, angal woodi haa jooni, angal yaha. O ɗo numéro ngarata, nodda en heen, kaalanda sarɗeeji natta, ɗi foti. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina, on njaaraama, wassalam. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaañiɗon njanngon ɗigga. On koolaa koye mon, ƴeewon baawɗo, ɗakkoɗon sara makko, o holla on, o walla on, haa njiwon laawol. Kadi mbaɗon heen kadi balle mon, mbaason wiide on njaaraama, njokkee golle. Ko njokken golle ɓuri yooɗde. Ɗum ɗo ko jaŋde. Wonaa suudu ma, wonaa nokku ma, aɗa jannga. Wadde hoto yejjit jannginoowo mo, tawde a waawaa yiide mo. Nuldu mo ko mo jokkita golle ɗe, ko courant, ko wifi, wata noon njaaraama, njokkee golle, alaa, jokkata golle, yo goonga haale. Oɗon njannga, on mballa jaŋde nde njanngen. On njanngaani noon, on keɓata. Ko jaŋde courant won ɗo, wonaa jaŋde noon, on njaaraama, en njooɗdaaki nokku gooto, wadde en mballat jaŋde nde, mballen nde, mballen nde, mballen nde. Yo Allah wallu en, yo Allah wallu en, yo Allah wallu en. On njaaraama, wassalam.